weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takusana yoni to likseyba gorgol to bele ndendi to ganki to wuro djibi alpha to tulde bani to seyena wuro molo to seyena gababi to wajjo bosoyaɓe to gurjuma to sincan gurjuma to daru salama to gurela sangi ko on takusan juula ha to galle ceerno aman nene to kay haydi ko on takusan kadi juula ha to galle ceerno amatijane mama siley ba to moderna ha to galle makko sama sam to kilinkara ko taadi ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazwani horejo gendi Mauritanie gonnoɗo to wolata tawi ko yanode ardoyade ko fate cérémonie battowo sappo ɗiɗi wola édition festival Gure Ganni to wolata o arti aseta hanki o e nder nakshota lamorgo nakshot lamorgo leydi Mauritanie to leydi Sénégal caggal jillu cehilagal ngo Macky Sall horejo leydi Sénégal wanno to leydi Congo o ƴetti laana makko ndi o ka oɗo saaha joni mo tawe to duwa lamorgo leydi Qatar nayimo toon noon ko tawtoriyede sommet ko fate sommet politique et investissement taw koye sommet ji ɓurɗi mawnude e windere nde to leydi kabaruji men kedde Afrique ma en kettoro ɓino musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo kabaruji men jolam jabiri ma jaaha to dowlaji tentuɗi Amérique jeen ha to Philippines to jeen kalen ko fate guerre hakkude leydi Israël e Palestine walla Israël e Gaza bisimilla mon e ketki hotondirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Djiby Sy ko wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalwal e danwal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola ceerno Djiby Sy Allah ne lubrimo gandal e mbawka wawde ittude mborosaji kewɗi coomiɗe ɓandu neɗɗo ɗi neɗɗo fonno reedu mum fonno sekede oppire o yaltinaɗi ha laaɓa ha jiira guite ma taw reedu ma sekaka ko leɗɗe o rokkanma so tawi a waɗi no wiruma ni jiira guite ma mborosaji ɗi jalta ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirola ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo ko jaaduɗe wittoji mawɗi no fewi waddete koye gawri suuna e walla e gawri ndemiri so tawi a waɗi no wiruma ni rafiji kewɗi ma jaltema ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ne safara rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala wonduɓe ellaji musoji ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen rewɓe sattoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji goragu no didorno guila ustiraɓe goragu yawɓe yitade koyemumen e jippiɓe e leece kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe mbiyete ko muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jira guite ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni waɗanteɓe listihar so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere mbuuɗu dendagal noon leyɗele ñamoje franc CFA leyɗele keddiɗe kala listihar ceerno Djiby Sy waɗiri ɗum ko 2000 franc CFA omo jogui numéro Wave ko numéro Orange Money kala jiɗɗo wadde nede listihar so lombi hen halis mum ma yetto hano hannirta ni on numéro noon ko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 78 128 35 98 so tawi noon ko yidɓe jokkodirde e ceerno Djiby Sy tawateɗo oɗo saaha joni nder nakshot lamorgo leydi Mauritanie numéro makko téléphone tawa kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 47 22 80 84
omo jogui kadi numéro matel mbatta ko 34 49 40 59 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko tawateɗo to Agnam Siwol ne golla hano hannirta ni ene tawe toon almudo makko ene wiye ceerno Djiby Déme numéro mum téléphone ko 00 221 77 395 99 17 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum mo taweɗo e Nouakchott omo addi leɗɗe kese pulla rafiji kewɗi keceje musoje koyɗe musoje ɓalɗi ƴakkuji deedi guttoji ceerno Djiby Sy kadi ne jogui leɗɗe a jubbat hen seeɗa sa waɗe ata e dendagal mborosaji gonɗi e reedu maɗa jalta ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko jawranɗo ɓen wonduɓe e seero e on fannumo jogui leɗɗe kese pull ɗen leɗɗe kadi irtata estomac kadi ne cafra estomac hay goduɗo estomac ne wawi ƴettude ɗum so tawi a ƴettiɗe reedu ma hecciɗa jittuɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo hunde mbadden danɗo faade makko cellal woni afo kala ngalu cellal ala coggu ko cellal ɓuuri hunde kala gandal ne weeli kono gandal kadi jaadugal e nunɗal ɓuuri welde ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuros jinneji ko ganɗo bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola omo safra wonduɓe koyɗe e keejeji musoje koyɗe jaaɗoje ɓalli ƴakkoji e guloji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo omo safra yanoɓe barogalla e ɓen ɓe seeɗineji mbahliti koye mumen ha jomumen kabɓa ceerno Amadou Tidiane Diallo so tawi kaya oɗon malda so natodiri safara hakkude mon ɓurata balɗe tati ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra dendagal rafiji goragu kala gila usraɓe goragu ha yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fannu ceerno Amadou Tidiane Diallo ene jogui leɗɗe mbiyete ko meeɗi moosa ko yeddi ƴeewa ƴetta ɗum joni joni jiituɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihara pirowo koyɗi o waɗirta listihara noon ko ujunere uguya ceerno Amadou Tidiane Diallo e oɗo saaha mo tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal 6e galle makko ko étage goto ne waɗa karoje ene tawe tigui hakkude robine 5 e robine hakkude robine 4 e robine 5 so tawi ari ha ɗon ma yi seternaji garage seternaji so ari ha yettima ɗon ma soyno étage walla so tawi a noddimo mawo note hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji numéro makko mbatta ko 46 94 21 91 so tawi noon ko yiɗɓe yewtide ceerno Amadou Tidiane Diallo to banggue téléphone to banggue WhatsApp ko numéro leydi France o jogui ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 laabi ɗiɗi 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawrani ɓen wonduɓe dabaruji weddaɓe korte ɓen ɗabɓoɓe kayitaji e yiɗɓe embauche yiɗɓe golle kala sa jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni jiɗɗa hoore maɗa hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji mbadden danɗo faade makko an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah
gorelte ko haako moƴƴo iwru ko en tokkorji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorelte kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorelte safrata ɓe mbi alhamdulillah gorelte ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni joni kala ko gorelte safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorelte so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ari e men addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo sappo lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati aletta nogas e jeegom jumadul ula hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyyi kabaruji moon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu ba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Ba hono mbirɗen gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie puddorɗen parc national mo Awley Gatta tawateɗo nder leydi Mauritanie ɓe keeɓi nogas e jeenayyi oryx noon ko kullel walla tigui anda wayata kono annama lella ni ɗum noon kono kañum ɓuuri lella mawnude seeɗa ko mori noon koye ballal tawi ɗum ɗi ummiri koto Addis Abeba ko toon ɗi ummiri e nder leydi Kenya oryx noon ene wiye kadi antilope ɗiɗon ene wiyete antilope jogui ko gallaji taw ko gallaji kaaƴiɗi woni ko wiyete spiral ko ñande aljuma ɓennuɗo ɗi naati ɗo e nder leydi Mauritanie ɗi jippori noon koto bowallade diwoje ngal Tumsi to Nouakchott ɗi gari noon koye mbadi ballal woni do faade e parc o tawi on parc noon ko kullon ladde ko kañuma goni ko nehete toon gollon ballal noon umri tigui koye Émirats Arabes Unis ko kañum tigui soodi ɗiɗon sodani ɗiɗon kay oryx aji kañuma sodani ɗi leydi Mauritanie Émirats Arabes Unis noon ene dari kay e kala saaha yidde wallude leydi Mauritanie no ñantiri ladde mum ha ɓe mbawa tigui hebde kullona taw ko kullona mbayruno kono yiyede walla kono meeɗa yiyede e nder leydi Mauritanie ko délégation noon taw ko délégation ministère de l'environnement e gaddagol directeur cabinet ministre o kañumen jaɓɓi kon ɗon kullona to bowallade diwoje ngal biyetengal Tumsi omo wiye Mahfouda Wul Mohamed Abdourahmani Lehbiba e tawtorede directeur général parc mo Awli Guetta biyeteɗo Sidi Ahmed Wul Baba ɓe jarni noon kamɓe foof noon ɓe jarni laamu Émirats Arabes Unis e ngal ɗo ballal paydingal no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani horejo gendi Mauritanie dugo arti e nder Nouakchott lamorgo leydi makko aseta hanki kikiɗe o umri noon koto région mo Hoddel Sharqi to walata to yano noon to walata o yano ardoyade ko fate festival batto laaɓi sappo e ɗiɗi édition
édition tako fati kaya e mawnin gola gure ɓoyɗe woni gure ganni e villes anciennes adi noon o ardima to noon o waɗi to noon inauguration gueɗe kewɗe no fewi gollade e lancement puɗɗugol golle payɗinde no fewi taw ko ƴellitoje diwan walata o Mohamed Cheikh El Ghazouani o tawi nari jaɓɓademo to bo wallade diwoje ngal si to nakshota o tawi toon hoore jagorde makko hono Mohamed Wula Bilali Messoud wondude ministre conseillère à la présidence de la République wondude yimɓe gouvernement hewɓe no fewi e chef d'état major particulier woni chef d'état major keroriɗo hoorejo leydi ndi wondude e cukko hoorejo région de nakshota e waɗɓe ko ɓeɗo gari jaɓɓademo hankito bo wallade diwoje ngal si to nakshota ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen debbo joɗaniɗo dowlaji tentuɗi Amérique e nder Nouakchott woni ambassadrice dowlaji tentuɗi Amérique biyeteɗo Cynthia Christa o sete muɗum timmuɗo jeehino tawtoriyede 12e édition festival taw ko guure ɓoyɗe woni guure ancien to walata e bismago hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh El Ghazouani kanko ambassadrice o noon o jarni hoorejo leydi ndi e gouvernement mum kala ha tengti noon e jagogol kalfinaɗo ko fati culture e ɓen commission halfinaɓe ko fati juɓɓudi oɗon festival kala e jaɓɓugal e teddugal mbaɗinimo kanko e sete makko kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen croix rouge mo leydi Qatar holliri aseta hanki o jeenayyi lewru bowte wonde kay ɓe ummini projet on projet noon ko projet médical e nder gendi Mauritanie on projet noon ɓe inniri ɗum ko petit cœur woni tigui ɓernde tokosere ko ɗum woni koɓe inniri oɗon projet o noon ko yidde safrude ɓeɗon sukaɓe wonduɓe rafiji taw ko rafiji ɓerɗe tawi kadi ko rafiji woni mal formation cardiaque taw ko congénital projet o noon ɓe mbaddata ɗum koye ministére de la santé mo leydi Mauritanie wondude centre national de la cardiologie mo Nouakchott ko équipe docteur eɓe noon taw ko bénévole woni yerlitiɓe ko kañumen tigui ɓen tigui taw tifandare mabɓe ko yidde wadde fodde temedere capanɗe tati consultation kadi ɓe mbaɗa opération ngaji taw ko opération ngaji catétérisme en cœur ouvert wonande fodde capanɗe jeeɗiɗi cukalel e nder eɓɓore nde kadi eɓe keɓa e nder eɓe keɓla hen personnel taw ko personnel médical gollotoɓe to hôpital cardiologie ko kadi eɓe dokka hôpital o matériel kewɗo no fewi jaaduɗo e jamanu tawi kadi ene wondi e safaruji woni consommable wonande kay ɓen oɗoɓe opération ngaji ɓerɗe e kala saaha e nder balɗe tati gadanɗe noon ɓe kolori ɓe mbaɗi fodde capanɗe tati opération catétérisme cardiaque tawa kadi ɗin opération ngaji kala ndewi lawol à 100% woni tigui ɗi ndewi lawol hano hannirtani ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar senumima to leydi Mauritanie koto Sénégal paɗena Macky Sall hoorejo gendi Sénégal e nando mum Alassane Dramane Ouattara mo leydi Côte d'Ivoire kamɓe ɗiɗo kala noon CAF woni ti confédération africaine de football suuɓi maɓɓe yidde hokkudeɓe jeenari noon wiyete ko CAF arwar 2023 ko lauréat prix excellence ummorade kay e hoorejo CAF woni catal fugu koyngel gardiɗo catal fugu nder dongre Afrique faade mabɓe kamɓe hooreɓe leydi ɗiɗi saabu kay darde mabɓe yidde ƴellidde fugu koyngel e nder leydi mabɓe Macky Sall noon teskama darde mum fayidunde no fewi e fettoɓe kay fugu koyngel e nder leydi makko e magol stade uji garɗuɗi jaaduɗi e jamanu jaaduɗi e jamanu e ƴellidde fugu koyngel yeru kayim ko wayno magol oɗo stade taw ko stade monateɗo Allah biteɗo stade président Abdoulaye Wade tawateɗo to Diamniadio mo mahi kay tawa kadi hono mum heɓani yiide e nder dongre Afrique kala e darde makko kay ha équipe Sénégal o e fugu koyngel kala ƴelliti hano hannirtani oɗo saaha e nder leydi Sénégal ha e nder windere e nder Afrique ha e nder windere nde kala cérémonie CAF arwar o noon ko ñalawma janggo altine 1 lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati ɗum waɗata to Marrakech leydi Maroc
koye nder ona cérémonie noon ɓe keɓata on ndiɗon jeena woni oɗon prix d' excellence kanko Macky Sall e Alassane Dramane Ouattara ko nden ɓe keɓata ndiɗon jeenari Macky Sall noon holliri tigui holliri hen weltare mum mawde no feewi o jarni kay hono biteɗo Patrice Modeste on noon kañum woni hoorejo kafa e darde mum paydude no feewi kay darani ko fade ƴellulgol fugu koyguel e ndeɗo kadi ngal ɗo teddungal ngal fawi e dow koye mabɓe hono ngal ɗo teddungal Macky Sall noon holliri tigui wonde ko biteɗo Lat Diouf noon Diop kañum woni ministre des sports mo leydi Sénégal ko kañum tigui lomtoytomo e oɗon cérémonie gam ƴettude kay ndiɗon jeenari saabu oɗo saaha joni Macky Sall hoorejo leydi Sénégal tawi jullu mum caggal leydi to Qatar ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ɓoyata sumgoji hoorejo leydi ummane e nder leydi Sénégal e saaha kay oɗo saaha noon e oɗo saaha gueɗe mawde no fewi puɗɗima ummanede ɗum fuɗɗima kay ummanede wonande kay ɓen candidat ji gembaniɓe sumgoji leydi ɗi tijjani ñande nogas e joyi lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati ko fate dépôt ɗereji noon ɓen yiɗɓe wonde biriji ardade leydi ndi fuɗɗoto ko janggo 1 lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati diɗɗal landa laamu ngu noon dillen landa laamu ngu noon heblana cérémonie wadde kay ko wiyete investir mbiri mabɓe hono Amadou Ba gonɗo e jillu mum to Paris lamorgo leydi France nayimo to noon ko yidde yewtidoyde e fewjinde e responsable uji APR eɓe Benno Bokk Yakar kala kadi ƴewde kadi ewɗo saaha soccodirde hakkude makko e diaspora Sénégal tawateɓe toon jayde nde ni holliri tigui titode muɗum wonde kay kanko Amadou Ba o yehi toon tigui ko safroyde ñawande walla tigui pasoyde ñawande wonde hakkude diaspora ɓe APR Amadou Ba passe les plaies de l'APR à Paris ko ɗum woni titode jayde nde aset hanki o jeenayi lewru décembre Amadou Ba ardima toon moɓodiral molantegal Allah e kewgol yimɓe to nokku biteɗo gymnase Dédi Rinere ne tawe to Assene Sira Sena 92 aleta hande o 10 lewru décembre Amadou Ba ene foti artude to Dakar lamorgo leydi makko bisma woni heblanade kay ko fati investisseur mo Benno Bokk Yakar yiiɗi waɗandemo ñande 16 lewru décembre 2023 ko moɓodiral mawgal no fewi ngal Benno Bokk Yakar yiiɗi kay wadde yontere kay caggal nde dépôt dossier ji wonande kay jijjinte wonande ɓen yiɗɓe gembanade hoorejo leydi Sénégal ñande kikiɗe jeeɗiɗi ha ñande jeetati lewru décembre teskama Amadou Ba toon to Paris to France o dan to Paris to kanko Amadou Ba noon teskama toon tigui o joddima toon o dartinani jonde makko kay e yewtidde e soccodirde e ɓen taw ko ardiɓe woni responsable uji politique APR tawateɓe to France ñonkoto e sikki sakkaji kewɗi e tikki kewɗe gonnoɗe hakkude mabɓe e oɗo saaha joni ene wayno socciduma ha laaɓi sumgoji hooreji leydi noon tijja tigui ko ñande nogas joya lewru février ko sumgoji noon ɓurɗi kay wonde ouvert udditade kay nder leydi Sénégal saabu ko ɗiɗo sumgoji wonata sumgoji garwiniɗe e nder histoire tarikh leydi Sénégal sumgoji kay tawa hoorejo leydi jeeyaka e biriji ɗamtoyoɓe kaya lefol laabu siftinde on noon diaspora ko 5% e électorat mo leydi Sénégal hoore kala mbiri noon en yiɗi tigui hebde polgu mum e nder diaspora nde wonnoon diaspora leydi Sénégal famɗani nder leydi he ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni caggal nde Macky Sall hoorejo leydi Sénégal caggal nde wonno jillu makko cehilagal jillu Macky Sall gonɗo e cilsirtiri laamu mum caggal nde wonno jillu makko cehilagal ngu balɗe ɗiɗi to république to leydi Congo noon jaɓɓanom toon jaɓɓugal paydungal no fewi Macky Sall noon e oɗo saaha joni omo tawe to Doha woni lamorgo leydi Qatar nayimo to noon ko tawtoriyede sommet batu taw ko batu watto nogas ɓiwi lawol 21e forum de Doha ko foy koye forumaji noon tawi ko pottital politique taw koye pottital politique ɓurgal mawnude e nder windere he kala tawi kadi ko politique e investissement wondude affaire kala kañuma woni ko watte toon Macky Sall noon jaɓɓama toon jaɓɓama
teddinama toon no feewi ngal tawa kadi ko ardiɓe leydi Qatar jaɓɓimo teddinimo toon ngal ɗon jaɓɓungal noon en tengtina tigui cehilagal e jokkodiral moƴƴal gongal hakkude leydi ɗe ɗiɗi e gongal tigui hakkude ardiɓe leydi ɗe ɗiɗi Macky Sall noon ene jeeya e président ji Afrique ɓurɓe yiɗede hormede e nder windere he kala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni to Pikine ɓesgu Pikinnaɓe notitima e keewal e peewal ko fati kay e pittugol wondude e remde bamule mabɓe ɓe hen mbiya guenale ɓe hen mbiya cehe leegal ngal ɓe mbaɗi toon noon golle paydinde no feewi ɓe pitti ɓe ndemi guenale ɗe kay hano hannirtini kono noon de ɓe jokki ha joni erade laamu ngu kay nde jokkata kay nde hirjinta golle ko fadi e mahgol walla pewnugol cehe kese woni guenale kese leegal ngal beele ne gasa ko ɓuuri yawde e yaccade saabu ɓe kolliri kene wona duuɓi joni guenale Pikine ɗe koko keewi daka e oɗo saaha joni dañde musel kay to wirni mayde mum ko hunde ɓurde sattude no feewi ɗum noon ɓe mbaɗi erago fade e laamu ngu kay ne hirjinta ɗen golle ko fadi kay guenale kese ɗe laamu ngu rokkimi de golle ɗe gasata ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jehen ha to Touba Pulaar ne heewide ko ɓande reeni guesa cedɗo Touba noon Touba naaɓe kañumen mbaɗi e oɗo saaha joni mbaɗini koye mumen justice mumen saabu kay ɓe nanggui toon gujjo ɓe pi ɗum ha hawri ela diallo ɗum ko aljuma hanki waɗi ɓe goppi goski gujjo moɓe pi ha maayi ɓe goppi goski e lawol ɓe jeehi laabi mabɓe ɗum waɗi koto legal biyetegal Janatu Salamu sara garage kesomo Touba ko debbo goto noon rokkuno talibe goto woni alamudo téléphone mum yo ya tigui tironoyamo halis essence goto caggal noon nde guel almudel yeehi ko ɗon tigui waji gorko goto mo duuɓi 25 faddimo cukalel guel e lawol o hefti téléphone o dogdi hen cukalel guel wone wullude gujjo ko ɗon tigui ɓe paddi gujjo o ɓe pi gujjo o tigui ha ɓe jenana kay koko serti e wonki mum ɓe goppi ɓe jeehi laabiji mabɓe nden noon ɗon tigui ɓe goppi gujjo o ene wondani e wonki mum ko police noon kañum tigui noddi sapeur pompier en kañumen gaari ƴetti ɗon goski ɓe nawi ɗum to morgue hôpital mo Touba dendagal noon policier ji ɗi ɓe namdima tawnoɓe leegal ngal kala kono kamɓe kala ɓe calima settade haalde kay hol barɓe gujjo on e oɗo saaha joni noon police nana jokki hen losgoji muɗum ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha to Fatick noon ko suka gorko to Fatiga ko suka gonnoɗo kay e dow moto Jakarta ko kañum tigui camion feri toon to leegal bitengal Darel sara Carrefour campus université mo Sena Saloum ko ɗon guel ɗon hawri e ladial makko camion noon ko camion ɓoftannoɗo pubilaji chauffeur camion noon chauffeur famille o noon skama tigui o ronku halfude camion o ko ɗon tigui o mabɓo atelier e menuiserie métallique ko ɗon tigui gonnoɗo e moto Jakarta ko sat ɗon dari noon ene woni e dow moto mum ko ɗon tigui o filmi ɗum teskama noon Allah e felmande nde musée comme ɗo gonnoɗo joom moto Jakarta o sori ko lesa camion to o ɗeɓani yaltinede koni koɓe faabo gaari kay cippiri hen goski ki ɗeɓani yaltude hen chauffeur o noon gam rende hoore fittade mum ko ɗon tigui nde yenana tigui koko wari hoore ko ɗon dogi yalti camion mum dardi to e hoore mum teskama noon kadi camion ko adi kene wara yoɓo fittadu on joom Jakarta taw ferinoma police auto goto on auto noon jeeyi auto ko policier goto gañaki hen kono noon auto mum boni hen bonande mawde no feewi koto sali paɗena to sali noon ko tana musɗo waɗi toon ko sagataɓe ɗiɗo wonnoɓe dow moto mumen kañumen mbasi pittali men e accident ko auto Peugeot mo 406 kañum tigui feriɓe noon taw kañum rogdanno Peugeot noon ko biyeteɗo MT noon o feriɓe koye dow lawol biyetegol bienvenu sali jambara yimɓe diwana o noon ɓe innita gollon lawol ɓe innita ɗum ko route de la mort woni tigui accès de la mort ko lawol noon woni tigui lawol faade lakara saabu teskede gollon lawol hewde accident ji ne teska noon e kala saaha sukaɓe kay ene kewi wadde toon kursiji auto ji mumen e dow gollon lawol yimɓe diwan o noon ceerani e kala saaha wadde erangu mumen faade e laamu ngu nde wawata tigui walludeɓe haaɓe mbawa waɗnede dodanuji walla gendarme couche en beele ɗiɗon accident ji
kadi ene usto e dow oɗon axe ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal jeen ha to Ziguinchor ciftoren wonɗen musidɗo men seydi men Amadou Ceerno Amadou Isaga Keɓe nde Allah yurmotomo yaafoma kanko e mayɓe julɓe kala calminen dendagal hettiyankoɓe e Ziga FM habaruji men dongre Afrique ma jabbo musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodj assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu ko tumɓiɗen kabaruji men ñalawma hande o taw koye dongre Afrique taw koye dongre Afrique o sappo lewru taw ko bowte ujunaji ɗiɗi e nogas e tati toon to leydi Mali heddinoɓe toon e jeeyaɓe ministre ma mbawi ummade toon ñande mawde e toon to mofti safare mawde jeetati lewru bowte ujunaji ɗiɗi e nogas e tati Côte d'Ivoire ko gartugol tijani kono Thiam taw kadi ko ɓe on ko dawriyanke ɗum noon e landaji lundo laamu ngu ɗum noon e oɗo saaha ene sikkata ko kamɓe ngo kanko woni ono chef de file taw ko opposition ɗum noon ko heɓalanade hono taw kadi ko wotiji mabɓe paaɗi Alassane Oumar Mbodj taw kadi ko wotiji mabɓe paaɗi e hirande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ardade kay taw kadi ko leydi Côte d'Ivoire Niger général Abdourahmane hono Tiani ko jaaɗo jillu toon to leydi hono Togo o joddima noon e gardude hono leydi ndi hono for YCMB Nigéria Abuja ko dewo hoyre-biir sappo lewru bowte ujunaji nogas woni some mabɓe taw ko ɓen ardiɓe CEDEAO mbawata kono yuɓɓinde taw kadi ko oɗo ñalawma kono noon maɓe kettude maɓe katto noon oɗo taw ko Mouhamed hono Bazou jeeyanoɗo e mabɓe pollaɗo ɗo leydi hono Niger e oɗo saaha mo gonɗen ɗum noon haqqillaji mabɓe foof jowiti koye yidde kay matte kay ma on arte e jappande ko hunde nde weeɓani hani e ɗen leyɗele kono nde Mali Burkina Faso Guinée Conakry ɓeɗo foof ko fulluɓe ɗen taw kadi ko ardinoɓe hono leyɗele mumen ene waɗani goƴa hani ko fawno e dow mabɓe ko mate ma itte walla ma ɓeyde ɗum ɗo ko ñalawma hande o wawata hono laatade e ƴewde kay halannoɓe mbaɗirta kadi ha ɓe mbawa kadi wadde kadi juɓɓude e koye mabɓe haaɓe gattata hono deƴƴal e dongre Afrique nde ɗum noon aɓe haqqillaji foof ene jowti caggal nde Abdourahmane hono Tiani hono yilini toon to Togo aɓe ganni e wi kadi oɗo taw ko foryasimɓe ma won taw ko médiateur hakkude kadi mabɓe e ardiɓe e fulluɓe toon to Niger ɓe toon to ene wayno toon to Soudan toon de ko batu taw ko ardiɓe leyɗele jeeyaɗe e ICAD joɗima toon to Djibouti fandare mabɓe ɗon ko yiɗi artirde hono deƴƴal e toon to leydi wono Soudan Zimbabwe toon de ko toon de kañumen ko e nder wotteji mabɓe ɗi e kamɓe de ɓe mbawi kadi hono hadde taw kadi ko opposition e tawtorede wotteji bono ɗo baɗɗo toon ɗi taw kadi ko législative partielle ɗum noon lundugo noon dañi hen mettere no fewi caggal kay nde haƴira wonde kay yo tawtorede e ɗiɗo wotteji e ɗum ɗo mbi wona funde fonde wonde e ko wayno e leydi taw ko Zimbabwe hadde opposition tawtorede ɗiɗo wottoji ko hunde nde fotani kono wonde Cameroun landa taw lundu MRC joɗima lawol mum tataɓol gam ƴewtude ƴewde wotteji paaɗi arde toon e kam halnoɓe kamɓene e keblor to RDC Congo toon ko ley ko balɗe jeeɗi heddi e élection ngaji mabɓe ɗi mbaɗa ɗi kono heɓde toon carte mabɓe carte électeur ko hunde tampere no fewi ko wonande kay e ɓen taw kadi ko wotoɓe ɓe ko tampere no fewi ɗum noon kadi nodda kadi e ɗiɗo wottoji ɓen won 50 e joyo taw kadi ko million ɓen forɓe kadi kono ɓodde ñande nogas nduɗo lewru ndu gonɗen ɗum no aɓe jogui caɗele kewɗe no fewi e heɓde noon ɗeɗo carte taw kadi ko électeur Ghalii Abuu ko ɗum ɗo tonguɗen e dongre Afrique nde ñalawma hande o taw wonno koye musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko moon sarno gam weltare ɓiɓɓe fulɓe anduddinema weltare fedde keɓlo sukaɓe Afrique weltare Ayawu TV
Alsan Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi habaruji men joolam jaɓɓeeri koto dowlaci denduɗi Amérique paaɗena yimɓe ƴiwonde taw ko ƴiwonde hewde ndiyam yaadude e keneeri jippima aseta hanki sappo lewru bowte hitaɓe ujunnaji ɗiɗi e nogas tati e nder état biteɗo Tennessee ene tawe to dowlaci denduɗi Amérique ko famɗi kala yimɓe jeegomo mbasi hen pittari men waɗi kadi hewɓe gañiɓe hen galleji kewɗi e matériel kewɗo boni toon no fewi ɗum saabima kadi ha ɓoggi courant e potoji courant kewɗi caami toon ɗum saabima yimɓe leeɗe kewɗe e galleji kewɗi e oɗo saaha ngala kuɓɓam e nder oɗon diwan ha joni to dowlaji dentuɗi Amérique dowlaji laamu dowlaji dentuɗi Amérique ɓe kawliri tigui ɓe kawri eɓe jeeya laamu leydi Israël sappo naya ujunere obi taw ko obi chara ɗum noon ko beele kay leydi Israël wawa tigui ɓeydade fewnitade e guerre mo woni oɗo saaha joni hakkude muɗum e Hamas koto leydi Philippines paaɗen bateau taw ko bateau mawɗo woni bateau de ravitaillement mo leydi Philippines kañum tigui felɓodiri e bateau mo leydi Chine ko bateau leydi Chine o noon kañum felɓi oɗon bateau beele o tinani walla kanko wela ɗum waɗi ko aseta hande o aseta waɗi ko aleta hande o ɗum waɗi siftinɗo noon ñalawma hanki o kadi bateau taw ko bateau koninkoɓe leydi Chine weddinoma tiruji taw ko kano o woni tigui ndiyam taw ko ndiyam kewɗam no fewi gonduɗam e pression ɓe beddima ɗum e bateau ji tati Philippines naɓe tawetenoɓe e ngoɗon maayo ɗum noon saabima ha bonni motiraji ɗiɗon bateau ji ɗi Philippines on paami tigui oɗo saaha joni tekkere surka hakkude leydi Chine kane leydi Philippines koto guerre hakkude leydi Israël e Gaza laamu leydi Israël e Gaza ine jokki guerre mumen en jokki guerre hakkude mumen aleda hande o kadi guerre o ene wuli jawno fewi to banggue wargo Gaza ha toon hande to banggue toon noon e on nokku yimɓe hewɓe nan toon juuki e oɗo saaha joni ko ronkuɓe tigui yaltude oɗon diwan Ben Yamina Netanyahu kañum ardi laamu leydi Israël o wi kay koɓe jokkoɓe guerre o so wona kay so won ɓe dartinta ɗum so wona kay ɓe pirti Hamas ha laaɓi ha natti wodde ko ɗum woni fandare mabɓe so ɗum waɗani ɓe dartinta guerre o koninkoɓe leydi Israël kolleri kañumen ne ɓeydi dose bombardement kay to sida Gaza ha tengti noon e wuuro witen Khan Yunus ha to wuuro witengo Rafa kala Rafa ɗiɗo guure kala ɓe kolleri bombardement mabɓe ne ɓeydi toon fewi tigui ñande 7 lewru octobre ko guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni 17 ujunere temedde 7 Palestine najo woni Gaza najo ko fuɗɗi wasde pittali mumen ko ene wona 93 ujunere 94 ujunere woni 48 780 tawa ko Palestine naɓe ko woni Gaza naɓe ko barmi hen so tawi noon ko côté Israël ko ujunere 12 ha joni ko ɗum woni ko maayi e tawa ko Israël naɓe on paami tigui compteur waraɓe to leydi Israël compteur o ne wayno ko dartiɗo ni oɗo saaha kala kono so banggue Palestine woni to banggue Gaza compteur mayɓe kala saaha ene ɓeydo no fewi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiden to banggue nati ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou so tawi noon ko ruɓiɗo Afrique ko musidɗo men hono Alsan Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogu ñalawma janggo so ala ko faali ma en ketto musidɗo men sehil men Sara Ablaye Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogumi jogo on